En puɗɗorima inde Geno jurmotoɗo jurmittoɗo. En juule annabi men tedduɗo, cuɓaɗo korsuɗo, korsinaɗo e ɓerɗe men, mo jamirɗen yen juule kala saha. En duwanima jinnaɓe men, ɓe sababu men a goni ena wodede o duniya. Weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa, fedde heblo sukaɓe Afrique. Dendagal ɓiɓɓe fulɓe ɗo goni kala jambal ɗon rendoji men. So daneri filtima ɓaleri, buuɗal yurmede fere feñay windere, feñjay ɓatake bindaɗo. Jaslari 2 bowte hitande 2020. Ɓatake men ko fate dewle. Yeɓiyankoɓe Ayawo Weltare TV, to karallagal to ko musidɗo meɗen Saydou Abouba, ɗo yeeso haalirde ko musidɗo mon, giɗo mon, sehil mon Sar Abdoullahi Sarr. No gowɗen wadde kala ñande jaslari, so nadde e galleji men, natene dewle men, natene ɓerɗe men, ala ko wonan enen haydara, so wona enen kala, yo Allah waɗene peewal. Nde tawno so dewle ɗe peewi, en peewat. So dewle ɗe peewani, en peewata. En moƴƴata, ɓerɗe men ndeeƴata. Nde tawno ko ɓuri heewde e dewle men, ko dewle enɗam, ko dewle jiidigal, kadi ko dewle baasiiɗe e dow maslaha. Ɗum noon moƴƴi tan ko dewle ɗe mbela, yimɓe ɓe paamodira, moni kala faamana goɗɗo o. So fahamamuya wonani e dewle he, keɗodiral wonani e dewle he, kaldigal wonani hen, ɓerɗe ɗe paaɗat, galleji ɗi paaɗat, ñamri ndi mettat, lelde nde welata. Ɗum jeyi sababu noon mbiɗen en potani hulde haalde dewle men, mbele Allah ne walla en ko nguurɗen ko, ay, samtora no fotiri kala. Nde tawno heewi ɗo njiiɗa debbo, omo ñaama, omo yara, omo ñaanto, kono ɓernde nde welaani e nder dewgal. Ne metti, won ko metta toon, o haaldetaake, so haali o heɗotaake, teni kadi alaa mo haaldata. Wonta sunu e mette e nder, haa heewa, haa heewa. Wontana mo ñabbuuji, omo yaatiri caggal. Kala ɗo yehi, o teste, o ƴeewnde, wiye min njiyaani ñaw e makko. Yo yaha to ɓaleeɓe. O yaha to ɓaleeɓe haa o tampa, o arta o jooɗo, omo laara yimɓe. Gorko ne heewi ɗo resi, ronki weltaade, ɓernde metti, faaɗi, waɗi accumulé caɗeele, probléme uji mette e ɓernde mum, haa yaltori aduna kisiraawol gootol, heɓaani mbelema haydara. Ɗe geɗe kala ko ma haale, so haalaaka en cellata, musidɓe tedduɓe. Eɗen ngara e ɓataake giwruɗo en e oɗo henna baniraɗo debbo, kollirɗo kañum e joom galle mum, ɓe nguurani e leydi maɓɓe, ɓe nguuri ko caggal leydi maɓɓe. Joomiraaɗo rokkiɓe ɓesngu, nandiral ne wonno hakkunde maɓɓe. Kono eɗen nganndi hannde dewle keewɗe haa teenti noon, dewle keewɗe mbimi, haa teenti dewle caggal leyɗeele men ɗe. Dewle ɗannule dewle ɗe, Dewle gonduɗe e ɗannungal ɗe. Woni gorko ɗanno nawora joom suudu mum, walla joom suudu ɗanno waɗa feere ha joom galle mum ara, walla ni ndesa toon joom suudu maɗa. Ko ɓuri hen heewde, caɗele ne ngummoro so jawdi fuɗɗima arde. Soit ko gorko, walla soit ko debbo, walla soit koko laamu rokkata sukaɓe. Ɗo ko hunde mawde. Soit ko gorko diwata jooɗo e ko sukaɓe dokkete ko, debbo yiyata wonta rebelle. Adda haare. Debbo wonta rebelle watta gollade, gorko yiya o watti gollade, itta chargeji e hoore mum, fawta e hoore makko, adda caɗele. Saha ko rewɓe woɗɓe natata e koye rewɓe, sa ummaki dariɗa, o ko jam fiɗoma, jomum ummo wonta rebelle. Saha ene wona to worɓe, ene wona to rewɓe, ala fo ɗo caɗele ɗe gonata. Caɗele ɗe, aɗe gona e rewɓe, aɗe gona e worɓe, saha ko worɓe ɓe, saha ko rewɓe ɓe. Ɗum ɗo fof no holko safrata ɗum? Kaldigal. An gorko e an debbo, so gurdam mon ari ha ɗo, holko wawi nafde on kaldigal? Gonga e gonga, gandon jawdi ndi ko gasata, kono onon on gasata. Jawdi ndi ko ndi gasori, kono onon on gasata. Ɓiɓɓe mon gasata. Jawdi ndi ma ndi gas ha laaɓa. Ko sukaɓe dokkete ko ma gas ha laaɓa. Salaire ma an gorko ma gas ha laaɓa. Debbo anne ko goytotoɗa ko ma gas ha laaɓa. Ɓayde on jahat ɗaccon. So on kaɓi hare mon mawni, laamu naata hen sernda on. Sukaɓe jaada yo an jaara ga, walla kulon sertude, woto gurdam mon ɓeydade bonde, nguron ay cofele kalumbam. Oɗon gone galle, on calmodirta, on kaldata, on ñamdata, on jardata, moni kala ko haaji mum. Arta tan naata itta manto mum ligga, ñaama lelo. So lelima rungto, wayno lelo rungto. Ɗum noon wona gurdam. Heddiɓe wonɓe ga ne ndawa gese ne gaƴƴoyo, ene mbiya ko ɓe mala nan to e leyɗele ɓuuɓɗe, ene ñaama fruit ji, ne njara jus uji, ne ndaara auto ji jooɗi, ne looya galle jooɗi, ne ɓuuɓi. Minen min ga maayo, taw ganda joomi ko wuuri. Ɗum noon, musidɓe tedduɓe, lakkiten ɓerɗe men, kalden. Oɗo hen naɓatake ko bandiraɗo debbo, o dañi ɗen caɗele. Joom galle makko resimo gila ɗannaki. Ɓe gondi, kamɓe luldoyto waalo, kamɓe kadi jaadata jeeri. Allah walli gorko ƴetti lawol less, fayi Afrique Central, woni ɗon ko Allah haaji, dañi ɗon visa, fayi leyɗele Europe. Naati Europe, woni toon ne sippira heen haa dañi hoɗorde e wuro mum ɗo jibina. Ñaagi jinnaaɓe mum, joom suudu mum ngal muñal, ngal muñani ɗum hakkunde jeeri e waalo e tampere, ene yiɗi addude joom suudu mum foofto, fooftodo e mum no fotiri kala, mbele Allah ne rokka ɓesngu ɓayde ɓe ɓesnidaani. Debbo ŋabbiti e laamorgo mum, fewni kayitaaji, jole ndiwoowa, yaaɓani leyɗeele mawɗe, yettiima, jaɓɓaama, addaama, naannaama e galle, uddaama. O yiyata tan ko joom galle makko ene dawa, ne arta, ene yaha jeere, ne adda, omo defa, aɓe ñaama. Ɓe ngoori noon haa joomiraaɗo rokkiiɓe ɓiɗɗo. Allah addaniiɓe kadi goɗɗo. Goɗɗo kadi ari, goɗɗo ari, heɓe ngoni nayo. Ɓe dañi ɓiɓɓe nayo. Fof de kenal jam ne wuttanno ne ɓenna. Debbo watti sohlude won e geɗe. So namdiima, gorko watti tinnude junngo. Ko aranno ene arda e innde debbo e innde gorko ko sukaaɓe njeyi. Gorko fini subaka gooto, wayliti, watti e konto goɗɗo. Debbo natti heɓde, hay so ɓataake ari heɓata. Caɗeele puɗɗi haa nde debbo anndi caɗeele ɗe no mbayi. Ɓe laawondiri ngam haalis. Ɓe luurondiri. Nde tawno kanko ne debbo o wi, ngaan saanga won ko sohli. Ko ndeen o felliti yidde gollaade, musidɓe tedduɓe. Gorko wi o gollata. Haala ari hakkunde maɓɓe. Ndeke faggaaɓe woɗɓe naati ɗoon. Gooto e maɓɓe kala ɓernde mum ƴeegi, anci goɗɗo, geddi goɗɗo, kaaldigal waasi wonde ɗoon, ɓerɗen duŋtondiri. Debbo watti gollaade, gorko ne gollo, sukaaɓe soppini, nawe cuuɗi janngirɗi. So ɓe njahaani, won koddiiɗo ne woodi ko deenoowo sukaaɓe, lewru fof wooda ko rokka, sukaaɓe ɓe nawe toon. Ɓe ngoori noon, gorko natti yoɓde geɗe kala, natti duggude, natti waɗde haydara, debbo watti waɗde. Waɗi sahaa gooto noon, ɓerɗe so keewi, so a wi ittuɗon koyngal ma mboɗo ɓenna tan, so joom wi ittaani saare ne ko pettal arata. Jamma gooto ɓe nanngondiri. Ɓe nduki haa sukaaɓe ɓe ngari ngoyi. Mataw ñanden seyɗan naati e maɓɓe, ɓe nduki haa hoddi maɓɓe nooti, ɓe noddi police ari. Nde police ari, ɓe nawa kamɓe ɗiɗo fof, debbo wukkiti haa laaɓi ko woni e ɓernde mum, gorko wukkiti haa laaɓi, ɓe mbanna maslaha, ɓe ngarti, kono seyɗaane ɗaccaani. Refti wayno waano, ɓe nawta kadi police, ɓe mbattindi seerndeede, musidɓe tedduɓe. Nde ɓe ceernda, gorko wi kam wondata e sukaaɓe, debbo wi ko kam. Eɗen nganndi laamuuji ɗi no mbayi. Debbo o rokkaama goonga. Gorko wi accata, addoyi kayitol laamu. Ɓe payi tribunal, musidɓe tedduɓe, golle puɗɗiima soofde. Ceeni fof de ɓe ceeraani kamɓe to bannge diine l'islam. Ɓe njehi tribunal, aɓe toon. Alaa ko gasi, debbo nayi poolgu. Ko ɓataake debbo o. Waɗi sahaa gooto noon, kanko debbo o leli jamma, o miicci, o ronki ɗaanaade, o waali wayde. O wi, nde o nani joom galle makko wii mo, e ndiɗi nawde mo leyɗeele goɗɗuɗe, o weltii ngam ko joom galle makko o tawoyanno. Nde o ari haa o yetti, o tawi joom galle o, o welti, so on dawi addi ɓe ñaama, aɓe mbelti, aɓe mbeyti. Nde o jibin ɓiyi ko afo, aɓe ngone neema, goɗɗo ari neema ɓeydi, goɗɗo ari neema ɓeydi, goɗɗo ari haa ɓooyi boneeji naati. O wi on jamma o nimsi, holko saabi o wiyano gorko, mi yiɗa ɗannaade, jimmi ko heddaade ɗo. Kala nde dañƴa, hay so duuɓi 2, duuɓi 3 ngara tawami ɗo, ɗo leydi men ɗo, mi wona ɗo. On jamma ɓernde waali heccidde, o waali woyde, o waali miijaade hakkunde jeeri e waalo. Kanko e gorko no ɓe nguurdirno, sabu hay saabunde ko caɗeele wonno. Kanko e debbo ɗo ɓe nguurno, kanko e gorko, sabu hay ñaamde heen saaji ko caɗeele, sabu ko ɓe ñaamata hannde ko nden ɓe ñaamatano ɗum. Haa no gorko o ɗannori, haa no gorko o mahiri, haa no gorko o nawrimo, fof o ronki fewnitaade. Musidɓe tedduɓe, o ƴetti téléphone makko, o noddi gorko o. O wii mo, "Mboɗo sohli yiidema, jimmi ko yo en njiindir nokku tel." Gorko o sali, sikki ma taw won ko yiɗi addande ɗum caɗeele goɗɗe. O forsi haa ɓe njiindiri. O dicci, o werti juuɗe makko faade e gorko o. O wii ɗum, "So min tooñi, so aan tooñi, haajam alaa heen. Haajam woni ko yo en njaafondir, yo en njarlondir ko waɗi ko." Musidɓe tedduɓe, ɓataake o nan o heɗi kalten ko, yo Allah dandu en e haalde ko woodaani. O hiwti, o woyi. O wi, "Caggal hannde, mi felliti min ñaagaade laamu ngu, min e sukaaɓe fof min koota." Caggal miijooji ɗi kaalɗen jolni mo ɗi. Nde o haali o gayni, gorko hiwti woyi, ɓe maɓɓondiri, musidɓe tedduɓe. Ɓe njeewti ɗoon caɗeele maɓɓe, haa ɓe ngayni, ɓe paamondiri laamu tawaaka haa ɓe ngayni. Gooto e maɓɓe kala haali no yiɗi wuurdirde, Gorko o haali, debbo o haali, ɓe paamodiri, ɓe ngartodiri e dow teddungal. Hannde aɓe no nguurti nguurndam maɓɓe, aɓe ƴeewa faggitaade nehde ɓiɓɓe maɓɓe, musidɓe tedduɓe. Allahu akbar. Woto seyɗaane dañ doole e men. Woto seyɗaane dañ doole e dewle men. Woto seyɗaane dañ doole e men. Woto dañ doole e dewle men. Ngannde hannde ladde nde fusi. Dewle gonɗe toon ɗe, mi wiyaani kanje fof de, mbimi ko majorité o, koko boni. Joomen ceeraani to diine l'islam, kono ceeri mbalndi, ceeri ñaamde, ceeri yarde, ceeri miijooji, ceeri kaaldigal, ceeri fof. Alaa ko heddi hay dara. Sabu hakkunde debbo e gorko, so lelnde alaa ɗon gasi, so kaaldigal alaa ɗon gasi, so njurum alaa ɗon gasi, hay so debbo waɗi accident, gorko ɓerum koko yoori, hay so debbo waɗi accident, debbo ko noon, gorko ko noon. Ɓerɗe njettiima won nokku, gooto maɓɓe fof ne waawi wuurde ɗo goɗɗo alaa. Gooto maɓɓe fof ne waawi wuurde ɗo goɗɗo tawaaka. Kala nde ceergal waɗi toon koko harmondira, koko natti haaldeede, koko bonondira. En ɗam boniri noon ngam jawdi aduna. Ko haalis tan, soit ko gorko walla ko debbo. Ɗum noon, kala guurɗam ɗo nguurndam, debbo o hollite ɓataake makko e yo joomen tinno, ngitta mawnikinaare nde, ngitta mawmawo, ngitta eeno, een gonɗo e jibineede ɗon o, ay ngañgu wongu e jibineede hakkunde debbo e gorko o. So a laari debbo o tan ɓerna, so debbo o laari gorko o ɓerna, so a naatti galle ɓernde ma nde faaɗa, mbaya no neɗɗo hankadi ni jiɗɗo maayde ni. Becce ɗe muusa kiɓɓa, njiɗa yaltude galle o, ittu ɗum haalde makko, haalde debbo o, aan debbo o, haalde gorko o. Cammite tooke mon ɗe, mbele ndokkon sukaaɓe ɓe avenir moƴƴo, mbele ndokkon sukaaɓe ɓe nguurndam moƴƴam. Ɗum woni debbo o, ɓataake mo addani musidɓe. Aɗi keewi aɗin ɗo, kono en cuɓiima haadde ɗo. Aɗin ɗo aɗi keewi, kono en cuɓiima haadde ɗo. En kaalino ɓataake kiram. Ganndo, cuusɗo goonga, kaaloowo goonga, ganndiraaɗo goonga, genndiraaɗo njawa. Meeɗi wiide kiram hakkunde debbo e gorko. Aan gorko, saɗa hira joom suudu ma, hir wota seerde mo, paso ma ɓurɗo ma jawdi, ɓurɗo ma muñal, ɓurɗo ma yonteede, ɓurɗo ma waawde yiɗde, resta mo, wanna mo ka meeɗa waɗande ma, maayi, a ñifat, ka di nguurndam a ñifat. Kiram ko ni foti. Ko heddi ko hoolo joom suudu ma. Joom suudu hoolo joom galle ma. Hoolaare tan. Hay so wiyaama joom galle ma nana fawe dow debbo, salo, hoolo. Kono so a wonti aan ko nanɗa fof mbaɗa e haqqille ma, ka gorko ka debbo, a waawata jogaade dewgal. Salli ala Muhammad, ko ɗo kaaɗɗen haa saha goɗɗo so Allah jaɓi. Assalamu aleykum wa rahmatullah.